Ngaleje Jalla TV Ngaleje Jalla TV Jalla TV koy daane ma Mamar Seydi Sarr o ko yaari ma Mamar Seydi Sarr o ko yaari ma Amadou Won o ko yaari ma ko Jalla TV Ngaleje Jalla palal daane ma Ngaleje Jalla palal daane ma Wempeyere toudounde koy daane ma koy daande ma silay bayo koy daande ma gareje Jalla TV. assalamu alaikum bandiraɓe Mauritanie e Sénégal eɗen gandi Mauritanie Sénégal ko hoore wotere hay goto wa fecci ɗum e dogi ɗiɗi hande noon eɗen gonɗo e sangre o lobaly holko saabi ɗum mbiɗen ko 72 heures patam lamo woni ko jonde patam lame taw ko fedde Wempeyere toudounde ɗo ete sangre o lobaly saabu eɗen gandi lebbi tati kala e jogui toɓe joɗoto ɓe mbaɗa hono ɗeɗo gueɗe gam irtude fina tawa ɗum noon en calmini dendagal bandiraɓe kala to banggue technique e caméraman ko musidɗo men tedduɗo directeur meɗen Amadou Won ko noon to banggue fandu haalirde ga ko musidɗo mon tedduɗo Mama Sabou lollirde gatamare sall ɗo ete Jell TV ɗo ete mbiɗen e sangre o lobaly ɗum noon ko adi foof eɗen calmina mawɗo meɗen hono mawɗo Wempeyere toudounde eɗen mbiyamo kadi bisimilla makko kanko ne jarnade yimɓe kadi o haalanen hol sababu ndeɗo jonde hol sababu oɗo kikiɗe ɗum noon président mimima bisimilla maɗa. assalamu aleykum rahmatullah bandiraɓe sehilaɓe mi salmini on mi juurima on mi weltinima on mi ñaganima on Allah moƴƴere mboɗo namno soɗon celli kadi ko yettere Allah alhamdulillahi rabbil alamin Allah parce que hande ɗo rendi ɗo hande ko Sénégal e Mauritanie ko yidde hollude yimɓe tan maayo ngo wona keerol ko yidde hollude kadi ɓiɓɓe subalɓe ɓe yoɓe gandu haydara ala koɓe mbawi wonde ɓe gonat tan ko subalɓe neɗɗo oto yejjid ko woni ko par ce que sa woppi ko gonɗa ko ala ko mbaɗa wonde ko gonɗa ko tan gonta hande amen darde amen noon hande ko yo cubalago yuuru yo cubalago rew lawol ko ɓesgu arol ngu yoɓe gandu cubalagal ko hunde wonde wona hunde caar ko culture mo ganduɗa mo yijitake ha aduna o gasa yande minen mawɓe men ɓemin gondi ɗo ɓe bisfirtama hono Yaya Konda Bohar jeyagoto Sindiane Pallal mboɗo yetti Allah mboɗo yettimo no fewi par ce que yimɓe min gona génération goto ko neɗɗo mo mbawmi mbawde jibindemi kono hamin liggodira e kala e saaha ko min woni président mais kala e saaha ko ponmi ligginde mo ko kanko liggoto ɗum noon kadi ko yettere Allah on wawno wiide kanko ko mawɗo o wawa ligganadimi ɗum kono fodde kala kene ligge Mauritanie o e Sénégal o koye junggo makko bonni ko kanko ligganto kam eyyi joni alhamdulillahi rabbil alamin Allah mboɗo ñaago Allah ɗum yo yaaru yeeso e mi haalama kadi fedde Wempeyere toudounde miijo amen ko yo cubalago naggodir atan wonno ko dakaji ko gubbe gawerno ɓe gummo mbahna ɓe gummo funna ɓe gummo hirnaki kawra e ceene hande o ɗum natti maayo ala liɗɗi ala haydara subalɓe natti yaade hande ko ɗanndugal il faut min ƴeewa ko wawa rendinde min pour en cas janggo suwaɓe mbawa yiide ɗum ɗo sona ɗum ene wayno culture ene wawi majjude kono alhamdulillahi komin mbaɗata ko amin puɗɗen yiide koye amen no fewi no fewi. en jetti Allah en juule rasul alhamdulillahi rabbil alamin Allah ko président o haali ko tan ne wawno wonde ɓersibu ɗum ene wayno o waɗi résumé ko fonno haalede ko foof est ce que minen Mauritanie e Sénégal a wawa sewnude yimɓeɓe ko même famille ndeke noon pourquoi attendre pourquoi amin paada ha probléme laamu no naata hen régla probléme onen nous on est capable de régler nos problèmes nous même amin mbawi réglude probléme onen ko ɗum nde noon fedde waɗa créé pour ɓaade yimɓeɓe jiidi yimɓeɓe no mbawi liggodirde min mbiɗa wawi yaada joni banggue Sénégal ɗo mowno e awde kanko mo wawi arde banggue Mauritanie mowno e awde donc pourquoi min donc famodirde ha ko laamu no heeɓer ko ɗum min jiɗi ittude hakkude amen donc ko ɗum tan woni ko hande o darda men ko so laamuji ɗi balli min minen komin dariɓe wonde gotum soɓe ballani min kadi komin dariɓe wonde gotum amin ñaagui Allah noon min ñaagui ballal dendagal mono wiye ko dillowo e fannu ndiyam ndu ala noto e nde fedde par ce que ndeɗo fedde ko kay tan wawi tambade komin jiiɗi wadde ko pelle kewɗe no goodi jooɗo koye men ko pelle subalɓe kono minen ko ndeɗo min ɓuuri labade gata min gandi ko ndeɗo wawi yoltude gujjaji subalɓe a jarama
jarete sangre wala bali gonden kono eden gondo e gorko cibolle yirmama yorande debel baccane balmace tanu samba cindi si on wiyete Mamadou si omo wonde e Bulo Ba gorko mo sangre wala bali dum no ko kikide patam lamo ko kikide kaltede jambo e jam sago haqi gopinal men dimda ko e pini me ganteje sedi si gorko cibollo min bima bisimilla mada e Jella TV bisimilla mada e rendo go kala adno kala ne yeeba Wempeyere tuddi kala lebbi tati ene feññina gueɗe kewde wona jeeri wona waalo ala to kala to jaaɗon oɗon kollira fina tawa sugo cibolago ɗum noon sedi si hol haalande ma e nder hen mi yetti Jella TV tigi tigi ko adi fof ko weltare e yettude sangankoɓe e yettude Wempeyere tuddude no fotiri kamɓe fof ɓe notima e Sagne ɓe jonni ɓe pewni ko mbiyatmi tan mboɗo wasiyo ɓi cubballo ɓi jeemayo ɓi jaltaɓe taniraɓe leppa ñaama kala no tolni yo gandu koye mumen yo gandu holko goni koɓe hinde nde ganduɗa ɓurde hinde kinde e nder kinde par ce que sa wi pullo mbiyata ko cubballo o pullo o hoɗe e winde he cubballo o hoɗe daka o ƴeegnal liddi ɗi o e tellino kosam ɗam donc ni aduna o wurduno kadi jeeri e waalo fof ko hen wurno donc cubballo joguino hanki o woto ɓe jejjid ɗum yoɓe jaari jamanu hannde kono to ɓe jejjid ko hanki ko woni ko maɓɓe ko so ɓe nangi ɗum ɓe nangi koɓe jeeyi so ɓe goppi ɓe mbawa wontude goɗɗum kala goppuɗo ko woni ko wawa wontude goɗɗum donc eɗen mbiya tan cubalagu ngu ina tiiɗi en ina walli en e kala ɗo peñja aɗa jogui hurum e nder yimɓeɓe holɗum sa sawtini tan mbiyata ko cubballo wonnoon a wona ñoowo a wona boroɗo a wona gambowo a wona karamburi e cubballo no mantora ɗum noon mi salmini on mi weltanima on kadi Jella TV mboɗo ñaago jomiraɗo joom baɗe bawɗo yo ɓooy yaadude Wempeyere tuddude ha yettina fandare yiiɗi yettinde nde so ɓeyde men seeɗa tan nane e ñalawma he min keeɓi hebde gueɗel banggal fayida ko fate e Wempeyere ko waɗata kala to joɗen amin teski oɗon mbiya on dokkama ɗo galle on dokkama ɗo galle on dokkama ɗo galle ko weeɓani e pelle ɗe kadi hono Wempeyere tuddude wona fedde wurde WhatsApp ko fedde wurde guila fina tawa muɗum guila WhatsApp wooday haali gonga tigui tigui ko noon nde wonno so yimɓe gummorima gonga jaari gonga gila 2007 fewde joni sinno ko fenade taw no firtima donc waɗi guure nde ganduɗa ni laami ɗum ko wona subalɓe guitti galleji mbi ɗiɗo terrain ngaji ko minen dokki on kadi emin ballita on ha terrain ngaji ɗi daro maahe wona gueɗal subalɓe ganni subalɓe waɗe hen subalɓe jangguine hen ko poti jangguinede ko kadi cosaan mumen fof tawe toon en keeɓi ɗum ɗo Sinthiane Padalal ɗo en dokkama on galle en keeɓi ɗum ɗo Thiali ɗo en dokkama on galle ko yettere Allah Dakar subalɓe international kadi hokkama galle Matam mahi heddi ko bilde donc so wiyama cubalago ko fof rendi eɓe jogui galle huno ko hayre eɓe jogui galle Magama fof ko terrain ngaji dokkaɗi ɗi ganduɗa subalɓe ne poti wadde hen juuɗe mumen ha timmina ɗe ko ɗum woni ko fate galleji ɗi ko fuɗɗi heɓede e ko fuɗɗi gollede a jarama seydi Sy ɗum noon hono Bulo Ba eɗen gandi ko jaatigi Wempeyere tuddude ɗo etta mbiɗen e Mauritanie so tawi en gari ɗo etta hono Jella TV ari ɗo etta gam tigui rigui tawtire oɗo programme ari ko programme muɗum ari kadi ko ɓamtude pinal cubalaji ɗum noon Bulo Ba hol haalande ma e hol weltare ma e jaɓɓade Wempeyere tuddude ɗo etta mbiɗen Sagne Robaly mi salmini Jella TV kañum e wondiɓe mum kala e caggal yettude Allah ko julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e woni ɗo hande ko yonta Wempeyere tuddude tawi kadi yonta ko Sagne Lobaly e mbiɗa wiya noon mbiɗa yetta cubaloji ɗi dande maayo kala pom dar pom kayi ngawle ha Jella dagana dembankani hay goto heddaki notade fedde Wempeyere tuddude taw kadi ko batu Sagne potton la meju le 30 et le 31 e mbiɗa yetta noon bandiraɓe men joom wuuro e monsieur le maire e commandant brigade e préfet Magama e gouverneur Kaydi jogui jawirore yo ɗum ɗo yuɓɓine e nder ɗiɗo ñalawmaji taw ko jokkodirale enɗam ko adi fof mbiɗa yettene Allah no fewi hami mbiɗi wasiya noon e subalɓe ɓe yoɓe gandu neɗɗo yo tiide ko woni yonta foof e yontaɓe mum jamanu fof e jamanu mum hanki wonko wonno hande wonko woni tinnoɗen jadden e jamanu o miɗen yetti Allah noon no fewi mbiɗa salmina kala to suballo woni mi wiɓe kadi bisimilla mabɓe so wona weltare no gonmi ɗo mbiɗa yiiɗi haalde ha heewi kono mi wawa haalde Allah en weltare e weytade
e yiide banda men e banda men notade mi mi salminoon mi juurimoon on jarama eyyi so wona beelamma e weytare par ce que neɗɗo sa yiɗɓe ma a yiiɓe jiɗɗa yiide ko beelema wonandema so wona Sagne fof ne welti ene wiiya kala garɗo yo andu ari koye galle makko bisimilla makko kadi wuuro ngo e minene makko ndende e wuuro he Allah jarama on jarama merci ko ɗum wonno yiyandam fof ɗum noon Mamadou Labba min mbima yawdata min konngol ko jiiɗa e hono oɗo kihiɗe belɗo ko kihiɗe mo gowɗa yiide kihiɗaji e nder kihiɗaji ha tengti wuuro maɗa kadi ko wuuro ma ko Sagne Rewle Lobaly ko dayi wona fiifide gasi ka ɗum temdere ko dayi laaɗene gawƴe kadi sa ari won fof ɓiɓɓe men amin jogomi kaalisa bonɗo ko suɓalɓe bosankoɓe somanankoɓe lebunkoɓe jawɓe ɓennude ndiyam ko jowre kala ɗemgal ngal haalata a wona leñol mum kono koye ma e jeyɗa hande kam ko weltanamin tan ewa saabu Sagne fof jaɓɓima o ko maire kadi jaɓɓima o conseil ɓe fof kuutumo sibabude ewa ko buulo adduɗo ko kamɓe fof ɓe jaadi ɓe deniyanke ɓe ceɗɗo ɓe toroɓe ɓe maccuɗo amin beltani Allah laamu amin beltani buulo e gardagal Sagne fof Allah jarama on jarama dennagal aduna kala hande o ene yeeɓa oɗo ndeɗo fifiri ene yeeɓa dayre nde saabu so tawi ɓe ɓiƴƴide tudde nootimo ɗo era ene haani ɗo nooti koto foti notade ari koye wuuro mumen ɗum noon hol yiyande ma e nder en matta assalamu aleykum min calmini bandiraɓe foof kadi min beltima ha ala to haaɗi kadi galal mabɓe ɗo ngal ene waɗani min fayida saabu ne andirimi holko min goni sabu koddigal so juuri wontata ko endam kono ni ne moƴƴi neɗɗo ala ko wawi dañde ko wona bandum kadi ala ko dañi ko wona ko woni kadi sa yi tan kadi waɗo publicité ma andan kam min gona sara e Sagne min beltima ha ala to haaɗi min belti ha min ganda ko min mbaɗata kala ko waɗaka ɗo pamanto noon arɓe ɓe wondi ko wodani kono son ko min mbawno mamin mbaɗano ha ɓuuro ɗo hakke amen weltade saabu min mbawa dañi kene ɓurani min o ñalawma kadi o ñalawma min battimo e ñalawmaji ha ɓiɓɓe amen e dartene saabu neɗɗo mbawɗa faano hanko ko jeyɗa salmini caggal ɗum ko Ƴele TV ari ɗo e tan hol yiyande ma de Ƴele TV amin ñaagui Allah yo Allah junnu ha juuta kadi mamma sall machallah kala ko feewi hen ko an kala kadi ko boni hen koye junngo Allah ummi min beltanima an haalaro haaɗo yo Allah junnana julɗo kala malaɗo merci Mata eɗen goni ɗo hono tawde o kadi Sagne Lobaly saabu ko programme mbiɗen hono Wempeyere tuddude o ndeɗo daydare ɗum noon hol konngol ɓeɗo daydare en assalamu aleykum Mamadou Sall mi salminima mi juurimama mi ñaguimama Allah moƴƴere ko takkima ko taarima fof mi salminima an yaadima an sehilama an radio ma ono fof mi salminama on gaare nder hen minen kadi min jogui hen weltare tigui gaata min jiiɗi na yaltude tere kono min keɓano ɗum sa minama kadi to jawata ɗo hande kadi minama ɗo kadi Sagne ɗo eyyi
mi waɗanma hade ko gomi wadde ɗi kadi mi haalama hade ko gomi wadde ko sey mama sey mama sey mama ganna sey mama ganna dadum dalama baali kenginama summal wali jambajo way nguyo gande beje way nguyo rewɓe mbaɗi serade worɓe mbaɗi kurmade mi haalanma ɗum noon kadi ko firti sa haal hunde mata hunde aɗa andi mi haalama hande ma sa ɗum firti ko mbimama ɗo ko worɓe mbaɗi selade rewɓe mbaɗi kurmade firti ko komɗani worɓe ne mbaɗa fiide ene kaɓa e mboroni ɗi rewɓe nen dow kañumen piyata feeɗe ha worɓe daña fiide mbaroni ɗi so ngaari feccama sirami to jungu mbaɗa yerede hoore ko gueɗal jeeɓe laasi ko gueɗal jeeɓe kaale ko heddenguy laasi maaro hande kadi mi sifonma mi haalama billiɗi mbawi beeli joyitu jaw noon jarande
hum pajawum ya pajawti walakin amtu sigirahum walakin amtu sigirahum hande o jonni Samba Jibe yerba cubbu a heeɓi gueɗal woni heɓde gueɗal ko garduɗa yimɓe taw ka suka hunde feewa e dow ma woni garduɗa par ce que a 40 mal manque kono minen fof amin koolima mayo foti hoolima aɗa fiila lawol gotol ɓe ɓamta ɓe mi bonani firti tan ka moƴƴinowo hande noon en payi Mauritanie mawɗo sennamaɓe o ari ha ɗo wiide leegal sappo walla base Amérique dabi mbar bonani mbaraɗa ko mbiyoɗon min mbiya ala haydara dabi yaade makko duusi mo o nder ko ƴewta ɗon andi on kam nanggani yimɓe Allah walli on noon yaya boso a heeɓi wune ale ɓiɓɓe ma Abdoulama on keeɓi wune président on keeɓi wune holko woni wune maayo laaɗe gawƴeta ko sukaɓe holko woni wune maayo daydare maayo holko woni wune maayo laaɗe jaade garta holko woni daydare ha maayo ɗum ɗo woni ƴara dow daydare ko laaɗe ƴara dow ko fulɓe ɓe jiiɗi ko yumma baɓe bona goto boso konta bisimilla ma sukaɓeɓe kadi min beltima tan haydara min hasomi waɗi haalde ko beele ma kaldanmi saabu ñeñago ene yiiɗi ndimago kono yiɗi dimo ganduɗo hoore mum joguiɗo lesɗe keddiɗo hanki mum cubalako noon maayo meeɗa mayde illa tawi mawɗo ɓurnoɗo o haalnani sukaɓeɓe holko kewno ɗum ɗo kadi gandi ko ganni ala hoddu ala ñañoru kono haymo yiɗum ɗo yii ko jogui ari ko ƴewde ɗum ɗo ko hanke mum wonno ɗum ɗo noon ko ha mawɓe kollo sukaɓeɓe mawɓe ko mayoɓe kono paame koye ndiyam yimɓe jeeyno ya boso bisimilla ma o Abdourahmane Thioub o yo woni Yelbaye Thioub to ganno kanko ardi Wempeyere tuddude alhamdulillah rabbil alamin Allah o wi kala ko wonnani Abdourahmane Thioub dowlo Mauritanie o wi tawno wawa sabu omo teddinimo omo andi ko mawɗo makko o wi korse makko foti noon wawdemo liggey kay foti noon amin jettama Allah Yelbaye Thioub amin ñagonoma Allah noon balɗe julɗe battata moƴƴi ko ɗowɗa ko bonani koto bone yontama oto bone yonta garowo Abdoulama Sy o jeeya ko caali wiyete ko Abdoulama Sy hay so ɗo tan o haali sukaɓe ɓe gandi hay so ɗo o haali on gandimo o wiyata no onon mawɓe kalifma ono sukaɓe kalifma ono mawɓe o weltima hannde o sibu ɗum sagankoɓe nani programme ko programme maayo ɓe ciftora on gare ballodire mabɓe mbaɗono ɓiɓɓe yumma ha ƴeegon on kaɓani on duggani on gollodirani hay laana goto yoani o weltima o yo Allah jimni ɗum konte no gurdam makko kala ko mbammi ɗo e Sagne o noddama hande suudu o wiya wanni tabarikalla mi yetti Allah sukaɓe ndeweyam jaaɓi ndigalam mi yetti Allah a jarama no fewi
TV gonen ɗo ko Sangere o Lobaly ha ɗo to galle Karbanta ɗo eɗen goni ɗo ko Fati ganduɗa hono secrétaire général taw ko fedde e Wempeyere tuddude ko adi fo hono Samba Sy min mbima calmina tuddu fade renndo ngo so ɗum ɓenni kadi min namdima tigui rigui ko oɗo kiki hande kikiɗi pattam lomo Wempeyere tuddude mo jooɗiɗo e to e Sangere o Lobaly holli yiyande ma e nderen ko adi ɓenne namde keddiɗe. Merci Mamadou Sall, merci beaucoup. So mi welami wima Ba Mamadou parce que neya Allah jarama sa namdimami ko namdidam ko mboɗo jogoni ɗum humpito ko adi fo jogui micro ne haalde moon ko Samba Sy hande ko min woni secrétaire général Wempeyere tuddude noon ko fedde rendinde cuɓolago Mauritanie Sénégal ngawle ha ƴella pom kayi pom dar donc hande o min komi sénégalais jeyami ko ƴella komi sénégalais ɗo kalami ɗo ko république islamique de Mauritanie ɗo Sagne ɗo donc sa yi donc sénégalais ummima toon ari Sagne ene jogui micro ne haala adoto weldemo foof koko wiyete intégration sa nani intégration ko rendinde leyɗele ha ndenda woni facteur intégration départ noon ko culture à la frontière leyɗele ne mbawi wadde frontière mais culture wawa wonde à la frontière culture Sénégal et culture Mauritanie ko gotum ha tenti noon kono wiye cubaloji donc ko ɗum woni Wempeyere tuddude vocation mum ko rendinde ko Afrique yiɗi wadde ko rende wona leydi wotiri wona président goto wawa fuɗɗorade Afrique foof fuɗɗorto ko par dogon woni par section minen noon min jeeya ko yiiɓe ɗum ɗo nan kadi no yonti pour Afrique wawa ɓamtade nattat yaadude par leyɗele yara leydi wotiri ɗum tagui min dendi min mbi min mbaɗa fedde nde wiye Wempeyere sa ƴeewi kono ma no yarata ni mais taw ala keerol rendine Sénégal e Mauritanie yimɓeɓe mbawa yiide ɗum autorité ji mbawa yiide ɗum mbawa fowade ɗon ummo hakkude Sénégal e Mauritanie nde o yaha ko ne wiye OMVS ko rendini leyɗele nayyi yaha wiye ko wiyete CEDEAO yaha ganduɗa hoore ma ko wiyete Union africaine mais ummini kadi aussi Wempeyere ko andude ngawle ha ƴella neɗɗo walata koto anda kono walata to ala bandiraɗo donc ko ubbide ko woni ɗon ko woni Mauritanie noon woni Sénégal andodire ko sukaɓe ɓe jejjinno ko ubbita ɗum wawa gandanda hoore ma tamodirde ɗum ne jeeya ɗum tagui hande Sagne sa yiiɗo hande kala gummiɗo ɗo so arti janggo wonta ɗo tumoranke yiiti bandum yiiti momo meeɗani yiide andodiri e goɗɗo ɓeydi gandal ɗum ɗo ene jeeya hen hande on jiiɗum onon kon koɓe tubaɓe wiyata ko kon témoin oculaire auditif on jiiri guite mon on naniri noppi mon on tawi ko woni ɗo ko kadi ko weltare kala ko jiiɗa wawi nawde ɗum ha ɗo wawa yetteyade ɗo ɗemɗa men jettata ko média hande kala ko wawi waɗede aada cosaan il faut yaada e kisamaji ɗum woni nouvelle technologie de la communication et de l'information donc min kalat ɗo ƴefton ɗum caron jañon jalta leydi ndi jalta continent o wona international onoon oɗon mbaɗe remercier e merci beaucoup ƴelle TV ɗum ne kadi ko innovation holko renoto ma waɗane galle o waɗane musée des arts min jiiɗi ko wadde galleji waɗe fewne kala kono wiye aada e cosaan woni Mauritanie woni Sénégal wawa jooɗade taw sukaɓe aroyoɓe ɓe so jeeyi ha ɗefi yejjidde taw ne waɗi exposition ɓe gara ɓe daara ɓe jiiye ko gandanɗa ɗum ɗo woni koco ɗum ɗo woni ɗum ɗo ɗum ɗo woni ɗum ɗo ɗum ɗo woni ɗum ɗo ɓe mbawa andinede ɗum ɗo jeeyno koko yimɓeɓe mbaɗiranno ene kutoro ene gawa hay so tawi ɗen gawirɗe natti hande jogade wawde hutorede mais ɗe mofte pour yimɓeɓe mbawa andude ko ɗe gonno yante e gonɗe joni ɗe ko ɗum tagui min dañi galle Mauritanie min dañi galle Sénégal mi wima ko ɗiɗi fof jadata par ce que min goni koye wadde fédéré min jiiɗi ko élan mo Afrique ummi o yidde wonde leydi wotiri ndi ɓe jiiya wona modèle ɓe mbawa rewde hen voilà so tawi neɗɗo yiiɗi jeeyede nder fedde holto laabi ɗi rewata ha wawa jeeyede nder fedde nde fedde Wempeyere tuddude ko fedde subalɓe ko udetinde foof nde ɓuuri noon hande rippude koye cubalawɗo kala gonɗo e palol dande maayo woni rewo woni worgo ngawle ha ƴella ala hay mbuɗu kaɗa waɗa kaɗa naate a ara tan mbaɗa adhéré sa waɗi adhéré ko tawɗa wonɓe ɗon ɓe ne mbaɗa ko jaada e mabɓe sa ari a wonata yeeso a wonata caggal ka lombiɗo no tawduɗa ɓe no lombiri ni kala jettiɗo e wonɓe ɗon duuɓi sappo ɓe poti objectif o ko goto
yo yimɓeɓe darano cuɓalagu ngu mbaway hollude autorité ji ɗi hande yimɓe ne mbaɗa souffrir e maayo ngo subalɓe mbaɗano ko gawanno daña hande haysa awi hay batta dañta donc wona lieu de woytoranu autorité ji ɗi ha mbawa ƴewande ɗum solution par ce que en jii ko ɓenni ɗo ko tan sen jooɗima dutima banggue Sénégal nde corona naati nde kala ɗo dillate wallama mais holɓe ballaka malla ballugol ngol fotta ɗum ɗon foof noon ko ma yimɓe ndenda ceeño mbawa wawde woytude par ce que laamu wona huuli laamu hersat tan ko renduɓe so yimɓe ndendi tan so goytima laamu tan laamu waɗana laamu woni ko waɗanta wawa waɗande goto kono noon waɗana mboola ko ɗum tagui min ndendi min ƴeewa minen ne mbala maayo ngo ɓe balle min so tawi ngo wontata ene woodi peeje guese liɗɗi nen ɗon ko wiyete pisciculture beeli ɗi ne mbawi fewnitede o mehe hen ɗum ɗon fof nen ɗon ɗum ɗon fof ko waɗa planifié ene waɗa projet ji ene jooƴi nato laamu waali ko mbiɗen ko teddugal mawgal addenɗode so tawi cuɓalago umminima tan alay saago ƴella TV daro saabu kayda ko télévision ganduɗa mawnigol ko fati ganduɗa piine meɗen saabu enen mbino haqiqa pinal men qimda koye piine men garanteje mbiɗen noon so tawi ko soyneteno so sami foti ko hoccede kono bani men debbo cubbal yirmama yarani debbeɗe baccani balme tanum jaltaɓe walla mbiyen debbo mo magama e liitama o woni nenne bolol gueyi kanko joɗɗen ɗo eta ko addi eɗen men eɗen mbiyata dokkamo o salmina rendo ngo o salmina de hono ƴella TV o salmina dendagal population o kala amen mbawi wadde créé ha tengti oɗo suga komin wiyatamo ɓuura duuɓi sali miñede kanko woni sawru kangi lappitaki jawle Amadou won kanko waɗi créé oɗo télévision hande o ala to heɗatake partout dans le monde donc mi mbawa kala to min jii nalanke hamin poye jii kadi nalanke ganduɗa poɗɗo jeeyede e nder oɗon télévision min mbasa yettade ɗum ɗon wawa wonde ɗum noon min dottuma micro mbawa samidire bandiraɓe eyi ɗum noon caggal yettude Allah ko julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam en jetti Allah kadi en jetti jinnaɓe min ɗiɗo ɓe hono nene baba en jetti kadi dendagal hilifaɓe diine aada ɗo ɓe mbawi wonirde kala e jogli dunde baba adama hen en mbi kadi funnague hirnague rewo e worgo so haale ɓaleri ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo mbawɗon wonde wonirde yo jaam kisal en nden ka gueno wone mon so tawi subalɓe mbaɗi fedde guinniri fedde nde Wempeyere tuddude mbi kadi ko fedde subalɓe min nenne bolol gueyi komi nalanke kadi komi nalanke ɓiɗɗo cuballo pasniɗo kadi cuɓalagu ngu so tawi nden fedde wawi noddudemi arde mi jeeytede e fedde nde walla jogade kirɗeli mumen noddemi yomi ar mi waɗa hen minnene foddam mi ala kalis mi ala haydara kono kam mbiɗa jogui dandam seeɗel kal Allah sakki kam kal mi arat mi yante hen minnene mi waɗa hen foddam nde kono noon sa namdimama mi weltarame e fedde nde mi wawa haalandema haalaɓa saabu kala e saaha min mboɗo weltano fedde Wempeyere tuddude wan noon mboɗo yiya hen hooram no feewi ko ƴiƴa mam ko enɗa mam donc noon so tawi mi woni nder Wempeyere tuddude walla Wempeyere tuddude noddi kam mi ari mi notima mbami tan ko weltade kala e saaha kadi mo garmi ɓe noddi mi notimi cikkami kadi ko on ñande ɓuuri wonnoon kadi koɓe yimɓe tedduɓe koɓe yimɓe fasniɓe koye mabɓe fasniɓe cuɓalagal donc ɗo mi wawa haalandema weltaram holto haadi e Wempeyere tuddude ko ñagade Allah tan nde Allah wawata rokkude en tan yettinde anniyo e fandare nde andi cuɓalagal to jiiɗa ɗo wona hunde tokosere wona hunde famɗude e minen yimoɓe amin kewiide cuballo guila dawade e cuɓalagu meeɗa hettude caggal cuballo fenata haalata ko waɗata subalɓe ko gongiyankoɓe kadi cuballo wonata nafigue abadan kala ko wawi yiide walla kala ko wawi kewde kañum koye pencu tan waɗata ala suggude ala mogguinade donc nane ñagoɗen Allah tan yo Allah rokku en yettinde anni o kadi jikku yimɓe joguiɗen ɗi kadi Allah rokka en kadi tawi en gummimi to banggue Wempeyere tuddude kalten koye ƴella TV ko télévision sohluɗo dande ma no fewi ko télévision jiɗɗo farnorade dande maɗa holko dokkanta min ha bandiraɓe kala kettiɗo dande ma nde anda ko nene bolol tigui rigui e yewtantoɗo ƴella TV jetten Allah jetten sabab min jaɓi min jetti baba baydimal jetten Allah jetten sabab min jaɓi min jetti Jella TV
fudi wangay faraise ko baba baydi mal fudani tuba ko be yela ko baba baydi mal fudi ripota zambi ko baba baydi mal uditi damene yanyi jengal ko baba baydi mal baba mojeray baba aizata min beltima Allah jarama kadi dendagal bandiraɓe fof beltima ɗum noon à la technique ko Amadou Won en même temps directeur télé Diallo TV to banggue micro ga ko musidɗo mon tedduɗo Mamadou Sall to banggue funnague men ɗo ko Siley Ba hettuno toon Toulay on ko gamowo nenne bolol en ji oɗo gamowo jontaɗo ɗum noon min jimoto dingal to saaha nde mawo holɗen gaɗetiɗe ɗum noon Allah jarama Ngaleje Diallo TV ngaleje Diallo TV Diallo TV koy dalema Mamar Seydi Sall o ko yarima Mamar Seydi Sall o ko yarima Amadou Won o ko yarima ko Diallo TV ngaleje Diallo palol dalema ngaleje Diallo palol dalema Wempeyere tuddude koy dalema koy dalema Siley Ba koy dalema ngareje Diallo TV Seydi Sall